Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ayaw Pindi TV bisimilla moon e roɓindu jaydeli moɗon weltare min dañe huccide moɗon oɗo subaka alarba hande ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama e inde konon manama e jettode serenɓe men jejjitaka e lawol gotol calminama juurama berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna foof ha oɗo boros wawa holluden caggal jamdumo e leydi meɗen ɗum noon no subaka fo ko banimon debbo Aissata Ndiaye ne wonde banum gorko Mouhamady Hunare Amadou Moussa mba salminama debbo pullo debbo mo dara halayɓe mi ñagatmama Allah moƴƴere mi wiya allahumma amin e duwuji ɗi si kala en mbiya amin nde tawno en sohla tigui Aissata en sohla jaam duumiɗo surtout no kewɗen wiide kala subaka yo duwuji ɗi kawre amina ɗum ɗon noon ko salmitadema e oɗo subaka alarba moƴƴo malaɗo ko noon calminirten yeeɓiyankoɓe men ɓe kewɗen wiide kala saaha kala ɗo tolni Aissata inana daara en won hen koye golle won hen koye galleji won hen kadi aussi ko e laabi ɗi inana daara en hono no mbawiri foof ɗum noon ko jettor keeriɗo mo joguiɗen fewde mabɓe ko adi keɗen mbiyaɓe bisimilla caggal muɗum mbiyaɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waaleykum salam wa rahmatullah. Ko ɓuri tengtude hannde ene jeeya ko ɓuri tengtude oɗo ñalawma hannde ne wayno ko konngudi Ousmane Sonko caggal nde o yano hanki jillu toon to galle Khalifa Sall kono kadi ina tawe hen toɓɓe goɗɗe certuɗe e nder jande leydi meɗen Sénégal foof sa rendini ina wayno ko actualité mo ganduɗa ko toɓɓe certuɗe Aissata jeyde quotidien udditidema kono noon tigui nden ɗon wi oɗo saaha mo kalaten ɓe goni koye miijo walla mbiyen koye eɓɓore yiddere ndinde doole mabɓe woni hakkude Ousmane Sonko e Khalifa Sall ɗum ɗo noon ko gam ha joni dañde ko wiyete ko diɗɗal kaɓotogal on hoorejo leydi ndi o saaha woni Macky Sall e on tuma noon ɓe garti e ko yewti ha joni e toɓɓe certuɗe wonande e yidde mabɓe to banggue calendrier woni tan ɓe gadori ko local ɗin konngudi jaaƴine tawe e hello jeenayyi e nde jeyde quotidien le quotidien goɗɗum ko tawete hen ne wayno koko yewti ha joni e kaldigal hakkude laamu leydi Sénégal eɓe ganduɗa kañumen tambi hono APH uji leydi men Sénégal ɓe mbiyde ene wayno ko leydi ndi heeɓi capital mo ganduɗa kay ko nder temedere kala nogas e joyyi woni 25%. Vox Populi ko dawri nden ɗon jayde arti ko nguɗi Ousmane Sonko cuuɗɗo hanki galle Khalifa Sall ɗo yano jillu e on tuma noon ɓe koliti wonde ko kay rentini laamu leydi Sénégal wonde so tawi waɗani koɓe kalduno ko walla koɓe mbino ɗum ko e on tuma kamɓe de koɓe jokkoɓe seppoji mabɓe tene kadi ɓe gandini laamu ngu oɗon deuxiéme vague garowo ɓurata bonde e on premier vague woni to banggue ɗin seppoji gulnoɗi jaw wonande leydi meɗen Sénégal e on tuma noon kanko Ousmane Sonko holliti wonde so ɗum laatima yoɓe gandu kamɓe laamu ngu kamɓe de gonata yimɓe wasoɓe hen ko ɓuuri hen ko hewde e on tuma noon so tawi koye ɗin konngudi ha joni keddiɗen nden jayde andini en won losko ganduɗa ko kay witego ha joni hono BPE to banggue gouvernement holliti wonde mbaɗi ko wite ko ɓetto woni sondage toggude e ñande 3 lewru mars ha jeetati ɗum noon koko yetti e seppoji dillinnoɗo leydi meɗen Sénégal e on tuma noon ɓe namdaɓe 99 piccal jeegomo kolliti wonde e nder temedere kala manam woni 91,6% namdaɓe kolliti wonde yidde mumen tan koyo seppoji ɗi darto e nder leydi men Sénégal yimɓeɓe jokka haajuji munen kono kadi mbawa tigui yarude yesso jayde l'observateur nden jayde groupe Futurs Médias ne wayno arti ɗin ɗon konngudi Ousmane Sonko konngudi lomtodirɗi e saaha kay nde wonno ha joni e yillade mo ganduɗa ko Khalifa Sall ɓe kolliti wonde de oɗo saaha hande kanko Ousmane Sonko o wi wonde ko banggue hoore leydi ndi Macky Sall ne wayno ko kay bubɓi e toɓɓe muɗum kono kadi e paadale muɗum ɗum jeeyi sababu noon o wi so tawi kay ɓen ɗon mbaɗani koɓe jamirɗe ɗumen ko walla ni koɓe jiiɗi ko e on ɗon fannu ne wayno koɓe yuɓɓinoɓe seppoyi tawi noon koɓe guinniri ɗum hono deuxiéme vague mo ganduɗa kay amma dillini yerɓina dendagal pouvoir leydi men Sénégal e on tuma noon ɗin konngudi jaaji ne tawe e hello tati e nde jayde witede l'observateur jayde enquête Koloski nden ɗon jayde arti e ko yewti e gueɗe Ousmane Sonko ɓe garti ha joni e immunité parlementaire makko mbaɗanoɗo recalé manam ɓe guittanoɗo kay tawi opposition waɗino ko wiyete ko saisine toon to conseil constitutionnel ɓe mbide ina wayno Ousmane Sonko ina wawi wasde ha laaɓa ceer on ɗon immunité parlementaire makko woni ngol lefol hormo ngolo joguino toon to assemblée nationale saabu kay ɓe ganduɗa ko on ɗon cour conseil constitutionnel ɓe kolliti wonde ma waw déclarde on ɗon ɓatake ko wiyete incompétent manam o wawa tigui ha joni e heɓede walla ni jurnitede sababu ko recours o ene wayno wawa fawade e dow on ɗon vote immunité parlementaire guittugol hono ko yewti ko e lefol hormo ngol Ousmane Sonko jayde las nden ɗon ne arti e ko yewti e konngudi Ousmane Sonko e oɗo subaka hannde o arti caggal nde o werla namdal e ko yewti ha joni e
gueɗe beele ko wiyete ko anti français ko woni tan wasdemo yaadude e laamu leydi France beele ɗum ne woodi caggal muɗum kanko Ousmane Sonko ɓe mbi o wayli discours manam o wayli konngudi so wiide makko ne wayno ala foof ɗo wawi ha joni salade ɓen ɓe ganduɗa ko leydi France haade mabɓe kay ko ɗo e leydi Sénégal tungni kono kay wona ha joni wiide ene haaɓo e leydi gondi kamɓe ɓe kaɓani hay leydi gotiri ha tengti e leydi witendi France kono aɗum ɓe jayde arti eko yewti e kaldigal hakkude laamu leydi Sénégal eɓe ɓe ganduɗa kañumen tambi oɗo autoroute à péage ɓe kolliti wonde ko leydi men Sénégal de ene wayno ma heppa 6 millions e copareje CFA ɗum ko kala hitande tawi kay wasa wonde 200 eɗen gandi hitande kala laamu ngu heɓanno hen ko 200 e on tum noon ɓe mbi ɗum ɗon ko ɗum kaldigal mawgal kono kadi e pamodiral ngal laamu leydi Sénégal heeɓi e ko yewti e ɓen ɗon tambiɓe autoroute à péage nden arti e on ɗon autoroute à péage ɓe mbi tan ko Dakar Diamniadio AIBD laamu leydi Sénégal heeɓi 25 e kala temedere nde ƴettuɗa to banggue on ɗon capital ɓe mbi noon ene wayno ha joni to banggue ko wiyete redevance fonciére ɗum ɗon ko kala hitande ɓe kolliti ko famde kala leydi ndi ma heɓ 6 millions e copareje CFA wasa kay walla ummo e ɗin 200 ɗiɓe kalduno e ɓen ɗon ɓe ganduɗa kañumen tambi on autoroute à péage libération ko dawri nden jayde arti e ko yewiti ko noddirten hono fait divers ɓe garti e révélation mo ganduɗa ko mayde kay ganduɗa ko jogade hakkillaji dariɗi wonande oɗo suka gollannoɗo e galle goto toon to wuuro wiyetego Mehe kanko noon suka noon o wiyete ko Awa Cissé mo duuɓi 17 tawi noon nde o warande tawawi makko ha joni gagnande kono kadi barmanɗe kewɗe e on tuma noon ɓe kolliti wonde ko keɓɗo ha joni cabbi jonɗi e dow hoore makko ɗum ko caggal ha joni nde konngudi lombino hakkude makko e on ɗon gollinomo woni patron makko ko adi noon komo wasa fitano makko caggal nde o fiya ɗen noon piili musɗe e on tuma noon caggal nde on ɗon pinoɗomo ne wayno waɗa ko wiyete garde à vue mofta on wiyete ko Ngone Fall suuti konngudi holliti wonde ko kañum tigui saabi mayde makko kono de wona ɗum wonno fandare nde yinno ko wattudema e lawol saabu nanguirimo ko goto mo jibini walla ni mbiyen jeeyado e ɓesgu makko e on tuma noon on ɗon suka debbo walla mbiyen on debbo barɗo ni on ɗon suka debbo waɗama ko wiyete ko déféré toon to parquet tawi o rewɗa ko fiide neɗɗo tawi noon koye teyade hani yoɓi mayji muɗum o saaha mon e juuɗe lawol Aissata jeyde stade uddata dama hono no kala subaka e oɗo subaka hande kadi jayde arti e Sénégal naaɓe tawi ko wonɓe toon to Europe e on tuma noon ine tawe hen Edouard Mendy gardien de but club mbo Chelsea gam haalde Ligue des champions européenne ɓe mbi ko gam o tawtoya Mané Idrissa Gana Gueye wondude e Mamadou Loum Ndiaye e ko yutti e quart de final kanko mo ganduɗa noon ko hono biteɗo ha joni hono Edouard Mendy omo jogui ko wiyete défi woni pandale makko yesso Atlético e oɗo jamma hande ɗum ɗon noon ko gam ha joni jibde hakkillaji Yano Black wondude e wondiɓe muɗum e on tuma noon so yewti ngal dawal ma won Sénégal naaɓe nayo arɓe e quart de final te ɗum meeɗano yeede e on ɗon Ligue des champions Bayern kañumne ma huccita e Lazio tawi tawtortaki ngal potiral ɓe ganduɗa kañumen goni terɗe jonde ine hen omo ganduɗa ko biteɗo Emmanuel Neuer woni gardien de but on ɗon kono ɗum Aissata ne tawe hen konngudi walla mbiyen darde Ibrahimovic mbo leydi Suède caggal duuɓi 5 ko fettani kippo guendijo mabɓe ɗum ko caggal nde o ƴettuno retraite makko international kanko on Suède najo de o arti o nodditama ɗum ɓe mbi noon ko jeu arti manam tan jeu du football arti toon to Suède ɗum ko heddi ha joni lebbi tati tan e coupe d'Europe toon to football wonande leydi Europe ɗin konngudi jajine tawe e ngo hello jiɗɗi e nde jandi witende stade ne wayno ko ɗum ɗo wonno ko tongude ne kelle gadane o subaka noon tigui Amadou Moussa haɗen faade banggal dawrugol hande no alarba fo Amadou Moussa mbeɗa sikki neɗɗo sa yeehi ha piggal jogori tawde may liggontoɗo ma aɗa yoɓa ɗum so lewru ma yi woppuya ko noon fonno wonde Aissata kono nde tawno gueɗɗe ene jiiɓi e galleji ɗi hen sahaji aɗa yiyata neɗɗo liggina neɗɗo tawi won probléme mo heeɓi caggal galle walla won mo heeɓe nder galle tawi on liggontoɗomo ala hen junggo ñaamo ala hen junggo nano kono noon colère o manam méthode ɗe foof watta ɗum e on ɗon neɗɗo liggoto te ɗum fotano wonde par ce que neɗɗo liggotoɗo ko neɗɗo hono nomani donc noon kadi wonto heedi kono ɗum ɗon Aissata malheureusement ene teska ko heewi ɗo e leydi men Sénégal ɗum ɗon ni ko piggal kono won ko ganduɗa koko konngudi ɗi ganduɗa moƴƴani e neɗɗo te konngudi ɗin ɗon ne mbawi bonnude woni waɗa blessure uji nder e on ɗon neɗɗo janggo e jaam jibinnoma probléme noon tigui Amadou ni wi tefe leydi ndi koɗon koye ɗin konngudi ndeweten garen e banggal dawrugol hande no alarba fo ine anda noon mo ganduɗa woni Ousmane Sonko hande jour
journoji ko hen dawri o jaɓɓima Khalifa Sall walla mbiyen o taaɓima koyde faade Khalifa Sall ɓe tottodiri juuɗe ɗum ɗo noon Amadou Moussa ne anda Khalifa Sall wonduno koye caɗele hakkude mum e lawol ha saabi wiya wawa wonde président walla wawa jeeyde sungoli ɗo e nder leydi meɗen Sénégal kanko noon mataw pour wadde assuré caggal makko ko ni tan o wawi wadde oɗo saaha woni tottodirde junggo e goto mo hooli ɓe mbadda junggo e fandu gam faade sungoli ganduɗa eɗen heɓori faade hen kono on Aissata no mbiɗani ko noon eɗen gandi Khalifa Sall yehin ɗo ha wiya kañum woni potentiel hono ko wiyete adversaire to banggue politique wonande laamu ngu kono Allah waɗi rewiɗo ɗum kadi bandiraɓe fof ne gandu no yaruno ha juuɗe muɗum moddi e to banggue lawol leydi Sénégal saabi waɗa écarté sunggoji jawtuɗi woni 2019 on tuma noon oɗo événement waɗi alay saago eɗen mbawi wiide so tawi alliance o waɗi ko hunde ganduɗa nde worota ko hay hunde miijoji yimɓeɓe kono woto jeeji tan e dumunnaji ɓennuɗi en meeɗi ɗum haalde wonde beele alliance hakkude omo ganduɗa ko Ousmane Sonko e Khalifa Sall so waɗi ko hol profitowo hen manam ko hol dañowo hen gartam en kalin hen ko ɓuuri yajde kono kadi beele ko alliance mo ganduɗa jogorɗo judde eɗen mbawi wiide ko ɗum yimɓe ɗiɗo haysin tawi ndendi fandare ko fandare raɓɓende wonata par ce que ne wayno oɗo so ummima dawi rewata ko ñaamo o so ummima dawi rewata ko nano donc noon ɓen ɗon ne mbawi wiide ko fandare nde ko wotere hannde ko ittude pouvoir o walla mbiyen hamminde joɗiɓe hannde e laamu ngu beele ne ganda janggo e jaam opposant ji ne goode leydi ndi e on tuma noon so tawi nden fandare yonti walla so tawi nden fandare heɓama mboɗɗami ni jaadigal mabɓe ene wayno ngal wona juutowal saabu ko yimɓe ɗin no mbimi ni oɗo ko ni miijorto oɗo ko ni miijorto miijoji ɗi ganduɗa ɗi ndendi koye toɓɓere wotere toɓɓe capanɗe jeenayi ɗe foof ne wayno ɓe ndendani ɗum wonande to banggue gonka mabɓe saabu oɗo ko socialiste oɗo kadi aussi ene ɗeɓi nandude neɗɗo mo ganduɗa ko révolutionnaire wadde to banggue politique won ganduɗa ne wawi yadude kono kadi won ganduɗa wawi yadude Aissata noon tigui Amadou Moussa saabu ene anda hande henne mo ganduɗa kanko woni Khalifa Sall e caɗele makko e justice o haɗanoma o wiyama o wawa jeeyede sungoli kono noon ene ƴewtinda e discours Ousmane Sonko somo haala ne jeeya e discours makko battidiɗi wiidemo yo Khalifa Sall ruttine droit ji muɗum beele ma waw jeeyede e sungoli ɗi kañum e mbaɗono Karim Wade yoɓe dutte droit ji mabɓe gam ɓe mbawa ɓe tawde koɓe ɓiɗɓe leydi ndi ɓe mbawa jeeyede e sungoli no moni foof no mbiruɗa ni so tawi ko way noon dañama kanko banggue makko kono kadi Ousmane Sonko yarata ko banggue makko to banggal politique e vision e yiyandeli ɓe jiiɗa oɗo ko niri no mbiruɗa ni kanko Ousmane Sonko ko révolutionnaire saabu wonko haɓoto omo daari omo haɓano ɗum kono kadi Khalifa Sall kañum ne jogui ko politique hoore muɗum saabu ko socialiste ene anda ko hen guila Khalifa Sall anda koye socialiste hayde o yaltina parti socialiste o wi ko kanko ko socialiste o wonata hawo ummoɗo yete ɗum ɗon hay goto wawa ittude ɗum e makko saabu koye ƴiƴam makko ƴeeya ɗum ɗon ne ko alliance mo ganduɗa hande ine fadano Amadou ne wawi wiyede saabu so wiyama hande opposant ji ne so limama Ousmane Sonko Khalifa Sall ne wawi limede hen kono holi goɗɗo e goɗɗo saabu wonɓe ganda casquette aji mumen wawa heptinede hande saabu hande nene darori o banggue kono janggo kadi aɓe kuula hollirde toɓe jeeya walla toko holton ɓe mbawi lombude koyngal mabɓe saabi ɗum noon ko aɓena ƴeewa ha ɗo mataw e yeeso holko leydi ndi tottata so tawi ɓe jahata ko ɓe nangana gardiɗo leydi ndi tawa kañum ɓe kooli walla ɓe mbiya min koolaki ɗum ɓe jaaha oya banggue ha joni tan intérêt personnel ko kañum ƴewtinteɗo kono noon ɗo surtout Aissata il faut maɗen décortiqué woni jurnitɗen gunen komi mbiyata ko hakkude e oɗo alliance mo ganduɗa ko coynaɗo hakkude Ousmane Sonko e mo ganduɗa Khalifa Sall so tawi ɗum ɗon waɗi ko hol hen biyowo alhamdulillah e hol hen biyowo sinno mi andino ɗum ɗon noon so tawi ɗum waɗi eɗen mbawi wiide Khalifa Sall so tawi en tout cas o heddima e sifa no politique hokkirimo ni e ko janggi ko woni wonde socialiste eɗen mbawi wiide so tawi o abbimi Ousmane Sonko ko kanko wiyata sinno mi andino kanko oɗo mo ganduɗa ko Ousmane Sonko ne wawi wiide alhamdulillah par ce que mi heeɓi opposant ji hayso tawi président nan heedi banggue kañum ina hebta opposant ji ina fooɗ ɗumen to banggue mum minne kadi aussi mboɗen heeɓa woɓɓe ganduɗa ɓe ko waɗanoɓe écarté te kadi ko joguiɓe électorat no fewi ɗo e Dakar e nder leydi ndi ɗum ɗon noon ko kanko wiyata alhamdulillah kono so tawi oɗo mo ganduɗa ko Khalifa Sall o yarani caggal en tout cas ko kanko wonata neɗɗo no mbimi ni nimsowo e manam e oɗon coalition coynaɗo par ce que eɗen mbawi wiide ko yimɓe ɗiɗi ɓe miijoji munen jiidani kadi oɗo wi ko candidat anti systéme manam ko wonnoɗo henna ko ɗum jimmi riwtude
julde te oɗo ne wayno janggi ko socialiste ko on parti adi ne wayno heɓde indépendance leydi men Sénégal laami ko tourné e duuɓi 40 te on ko hen mawni ko hen jibina ko hen janggi donc so ari alay saago e laamu ko ɗum continta donc noon goɗɗo so ari mo ganduɗa jogui ko miijo ngo nandani hay seeɗa e miijo ngo joguimi ngo ɓen noon so tawi jaadi eɗen mbawi wiide wona jaadigal juutowal te kadi so tawi ngal juuti no mbimi ni waasi hen ko kanko Khalifa Sall par ce que kanko accata ko jangguno ko wawi ko e ko andi ko o tawti goɗɗo mo ganduɗa ko gadduɗo kesam hesamago jiɗɗo waylude systéme te ɗum ɗo eɗen gandi waddene ɗum wonata ko basal mawgal wonandemo ko neɗɗo on mo ganduɗa ponoɗo profide occasion e événement ji ɓinnuɗoɗi kanko mo ganduɗa ko Khalifa Sall kono en jii to banggue konngudi makko ko neɗɗo gonowo e éside somo haala konngudi walla somo waɗa baɗe somo jaaha jilluji e ko nandi hen o yarata ko hono ko mbaadi suuɗidi o jaɓata fiñe kinade honno Ousmane Sonko woni wadde wonko ganduɗa komo hésita wonko fadi mbiya walla wonko huuli ɗum nde ganduɗa nan kadi wiye e yesso mo ganduɗa kam woni Khalifa Sall noon tigui Amadou Moussa haade en uddude est ce que hande wona est ce que ko sago makko est ce que amo weela hande saabu kanko sinno ko sago makko kanko e hoore makko o wona jeeyeteɗo e sungoli ɗi kono noon tawde laawol koko haaɗi mo taw anda taw beele mawo jeeye walla mawo woppite walla mawo hokke ɗum walla o hokketake mbe sikki tan ko ɗum woni intérêt makko oɗo saaha woni jiilade mo waddi junggo e fandu taw o daroron o on banggue kam o fada holko arata yesso je pense que Aissata omo jogui fartange jeere sumgoji hitaɓe ujunnaje ɗiɗi nogas nayyi 2024 par ce que on saaha tawata ko fawno e makko foof laaɓi aɗa andi ko ɗum duuɓi joyyi caggal nde o sohande ɗum ɗon nden so yettima tawata ko ɗen duuɓi joyyi gasi on saaha tawata ko laaɓi ceer heddi noon ko kulhuli ɗi mbimi ɗi exactement par ce que wonko tumono ha joni laaɓani hakkillaji jogue yimɓe ɗum ɗon ko ɗum laƴal mawgal wonandemo hande o noon kulhuli ɗi joguiri walla CSS mo yarata en tout cas ko wiide neɗɗo goɗɗo ari nana jogori yantude dow lawol ngol punnomi yabɓude te kadi so tawi mi acci on ɗon mi acci fartange mo kemnomi heɓde nde mi anda to paami mi wawa ruttade pouvoir kono kadi mi wawa yaade oɗo opposant donc hande ko ɗum mi sikki jouate hakkille mo ganduɗa ko bitede Khalifa Sall e mine sikkam en tout cas noon tigui koye ɗi konngudi uddeten roɓɓindu jayndele meɗen haden uddude tan Amadou Moussa Aissata noon ɓornata ɗum ko mawɗo création numéro ko 77 550 37 59 son jiiɗe tenue ji ganduɗa ko tenue ji baddi fayida ɗum wonno komin gaddanon ko banimon debbo Aissata Ndiaye boñum gorko Amadou Moussa heɗano e banggal caméra ko Mansour Sow alias Thiat e wondude Amadou Touré